Mallum. Naam. Min ka ko waddi yam kam ware o laaranam gorko teegal am. Ah, a yiɗi eftugo gorko teegal ma on na? To kana saɗay a wari a haani a wara. An fiya lissafi en laara. Lissafi mai mana saɗay sam heftugo je ma kam. Nda ko lissafi hokki, ɗum min on wonata gorko teegal ma. Mallum. Kana kuugal vooɗi. Yawwa. Ka ɗon. Ben men. Jam. Amma miɗo yi'a masibo ko tiiti on. Masibo? Masibo noy noy? Lissafi on de hokki na min. Miɗo mari duuɓi 300. Nden bo miɗo mari worɓe ginnaaji jeɗɗi ɗo te'i yam. Ɓe vi mi tefa innu ɓii Adama gooto, heɓa ɓe sikka ɓe jeetati. Kai, lissafi ɗo waray nga yaake miɗon ɗo wana ɗo, mi wuuri hondu, haa mi tappita, haa mi larta lissafi fay. Jesus! Chai! Oh my God! Nda jotta on lissafi laɓɗum wari. Gorko ma ɗum Amadou Rasta on. Amadou Rasta je miɗo nana yimowo ɗo na? Eh, gooto anga on nder ɗo ya. Kanko on. Ɗon kana boɗɗum to heftina gorko am. Yawwa, kanko on. Sey mi yaha mi tefa mo ko? To, yahu tefu mo. Sappa? To mi tefi mo mi yi'ay mo. Miɗo lora. To vooɗi damay. Duuɓi 300 mo a tawata haa ɗo may kadi. Miɗo andi babal man. Kai, wala. Wala ko on.